ittata de tawde ken joom haqqillaji ƴeewen peeje gila joni no sukaɓe men janggiri qur'an gila qur'an hono pertude ɗum noon ngal dental en itti toɓɓere yiilade gardiɗo nde ƴeewen peeje ɗo e duuɓi garoji tawa eɗen daña peeje moƴƴe sen ɓooyi wadde batuji tan mayen gande men hellifaɓe de mbawa rende leñol ngol enen ken yahoɓe ɓesguji garoji tawa no joguiɗo tiimi kadi sen denti Mauritanie Sénégal en kulet sen ji en taccinama ken dentay nden gure ne kewe Mauritanie nden gure men ne kewe Mauritanie kono hande sa ari Dar Salam walla ari Hamdallah walla ari Hudallah a wiya taccina wona beetay goto mbattade wona auto goto ne kay ɗum noon batten haqqillaji o batten haqqillaji enen fuɗɗiɓe jogade ɓe garta e gure mawɗe maha janggina ɓesguji ɗum tan woni ko nafata ko ɗum woni ko nafata kala goɗɗum tiimema affaire ardade nafata men ɗum nafata men nafata men ko diine men ƴeewen peeje no gurɗen o aduna caɗele gonɗe e men ɗe ittiten haalaɓe ɗum noon ceerno Abdourahim koye ndi mbaadi min ñaaguima balla men no leñol ngol dañiri khalifa ndewa e ma yimɓe mballuma so jawdi so peeje no caɗele gone leñol he fof no ceerno Aboubacry waɗanno ummo ɓogge réguloye dewgal gongal nder réguloye dewgal hakkude o e nawre walla caɗele gonɗe hakkude o e nawre ɗum koye balaɓe ma min pawi an ceerno Abdourahim ko heddi ko minen min gona soldete ma kala ɗo min jii caɗele min gara min kalanma mbaɗa hen ko mbawɗa ko heddi ko Allah jokkita on jarama woɗi tabarakallah machallah tawi on mbawi muñtorde goɗɗo ɓeyde konngol bisimilla onon ñaguinoɓe kon yahoɓe emin ga tawi on mbawa pasque tan ɓe ndewrata yoɓe ndewga ɓuuri hoto taƴade toɓe ngoy ala eyyi min ko konngol tan ko nelnoɗomi tan hetta ma ar inchallah seeɗa tan hande ko altimano faaji jokko bandiraɓe mbatten hen haqqille mbino ɗen ko so Amadou Sadio yawti Mamoudou Bakary ina jogui hen konngol bisimilla ma min de ceerno sono dokki kanko ɗon